Maroc daraki e inde Afrik to coupe du monde 2026 walla ɓe cohlani duusoɓe Afrik naɓe ngam heɓude polgo. On mbasani nande ɗiɗo konnguɗi walla mbiyen ɗi kabaruuji e nder mejaaji rendo ɗi walla e yoga e mejaaji e nder leyɗele ɗe. Ɗi gonɗani, ɗi cellani. E ko raɓɓikini tan ko kabaruuji fenaande. Ko ɗum holli gouvernement Maroc e nder timtol. Wiya haali ɗi konnguɗi noon ko jagorɗo halfinaɗo jangde e coftal ɓalli e nder leydi Maroc, Mohamed Sad Berada. E nder timtol ngol gouvernement Maroc yaltini ɓe kolli wonde ɗi konnguɗi o meeɗa haalde ɗum kanko jagorɗo o, kono kadi wona leydi Maroc haali ɗi konnguɗi. Maroc kay ko leydi ndi ganduɗa e ndi weltori gonal mayri e nder dongre Afrique. Cimtol ngol ɓeydi wiide jokkodiral tarikiyankowal, gonal moƴƴal e lobbal, ko ɗum ni woni putbuɗi politique lamɗo o hono le roi Mohamed VI. Jagorɗo o noddi golloɓe kabaruuji hutortoɓe mejaaji rendo nde ƴewtoto golle maɓɓe. O holli wonde omo wawi ni yaade e yeeso sariya ngam jokkude ɓeɗo ko fewti e yaltinde kabaruuji fenaande walla e haalnudemo ko meeɗa haalde abada. Ɗi kabaruuji nanaɗi koko fewti alhaali coupe du monde 2026 gonɗo e waɗude to Amérique, to Mexique e to Canada.